bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe 17 e lewru duujal hitande ujunnaji 2026 ruɓindo moon jaydeji dey arti gam tongande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde le soleil dey kam arti ko e ko yowti ko e tabaski hitande ujunnaji 2026 woni tabaski 2026 jayde nde windi ko 584 418 moutons enregistrés à la date du 15 mai ina wayno jayde le soleil wi ko tolnoto e temedde joyi e capanɗe jeetati e nayyi ujunere pawɗi temedde nayyi e sappo e jeetati jawɗi de ɗum kam ɗum teskama ñande balɗe sappo e joyi e lewru duujal woni 15 mai o mo gonɗen ɗon tigui jayde nde windiri ɗum jayde nde tigui hen les éleveurs hantés par le vol de bétail jayde le soleil noon wi ko si wona no guyka ɗi baali de tawatno hina ɓesdatno ɓurwel noon tigui jayde nde windiri ɗum les éleveurs hantés par le vol de bétail hina wayno de ko guyka ka tigui tigui tampini aynaɓeɓe e si noon jawɗi kam hiɗi goodi e wiide jayde le soleil jayde las ɓuuri tengtinde ko guyka ka ko ganduɗa nday ha ka teska e dammiri e si noon e kaake jawdi ndi ganduɗa nday hinde e nder Sénégal ha tagui jayde nde windi ko ampleur du vol de bétail plus de 1062 têtes emportées hina wayno de ko ɓurata ujunere e jawdi ɗum kam ɗum wujjama e nder Sénégal ɗum noon wayino ko tigui tigui kala ko tampini aynaɓe ɓe ka ɗo guyka bonka de aka hen jilla e wiide jayde las jayde le parlement de kam arti ko e ko yowti e énergie woni gaz et pétrole e si noon kala ko yowti e ñamade ha tengti e hakkude hitande ujunnaje 2025 ha jaggi hitande ujunnaje 2026 wiide Sonko e wondiɓe mum de heɓe tigui tigui dari gam yurɓinde ɗum de ha ɗum fa yeeso e wiide jayde le parlement noon tigui jayde winde ɗum front de l'énergie et de la dette entre 2025 et 2026 Sonko et compagnie mettent plein gaz e nder jayde parlement de o biyeteɗo docteur Babo Amadou Ba jillaɗo e goomu biyeteɗo Moncap isi noon tawa hombo heyni 3FPT kam wi ko ɗo ɗo jamano o tulni hande Sénégal de sohlani ƴewtino ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni ñamade mum nde de isi homo nde waklita e caɗele ɗe ganduɗa janggo jaam ɗum addanata lesdi Sénégal e wiide jayde le parlement ha joni siko en jurnima jayde yor de kam windi ko port autonome de Dakar une nouvelle dynamique de performance et de transformation hina wayno de e bowal laaɗe ndiyam de jayde le yor de wi liggey o baɗateɗo toon de homo manteni e sinon homo teska ha taki noon ɗum kam ko gartam mawɗam ɗum wawi addan lesdi Sénégal ha joni jayde yor ɓesdi ko depuis 2024 le port autonome de Dakar s'inscrit dans une profonde dynamique de transformation portée par une volonté de modernisation de sa gouvernance ina wayno de tigui tigui ko jaggi ko hitande ujunnaje 2024 ha joni mbiɗen ngal ɗon bowal laaɗe ndiyam woni port autonome de Dakar de hombo dari e hesɗitinde mbiɗen no guurogo heynora e si noon nogoy jogora gam ko yaltata ko toon e si noon ko immorto ko e gonɗon wuuro de wawa nattu e nder Sénégal ha kala mbo ngaloɗa de haɗa hoɗi e lesdi Sénégal mbawa hen heɓ gartamma e si jiya hen hoorema e wiide jayde yor jayde source ade kam arti ko yowati e tabaski hina wayno de ko juldeji ɗiɗi nari won e nder Sénégal ha taki jayde wi Sénégal de kam daw ko ɗum jalni hina wayno ko lebbi ɗiɗi goni ɗo e si ko tabaskiji ɗiɗi mbaɗate e nder lesdi he tawa noon julɓeɓe kam koɓe wotuɓe noon tigui jayde windiri ɗum 2 lunes et 2 tabaski pour une même communauté musulmane Sénégal pays rigolo wadde de jayde ɓesdi hen ko ɓeɓe ganduɗa kamen jilla e goomu biyeteɗo Konakok kamen kam ɓe mbi ko hay dara ɗo lewru ndu hacca e nder Sénégal ɗum taki noon tabaski mumen de ko alkames balɗe 27 e lewru meede noon kamen kam nden tigui ɓe juulata tawa noon woɗɓe ɓe ganduɗa heɓe jilla e goomu biyeteɗo CMS OCL kamen de ɓe mbi ko lewru ndu yiyama toon to Mauritanie ndu yiyama Algérie ndu yiyama Égypte Émirats Arabes Unis Arabie Saoudite France et Italie ha taki noon wadde wayno ko kamen kam ko balɗe 27 e lewru mai ɓe juulata wadde juldeji ɗiɗi nari won e nder Sénégal e wiide jayde source a jayde critique de arti hande e ko yowti ko e koppareje natnaɗe e cotgol
kaɓirɗe remoɓe e aynaɓe. Ɗum noon ha joni jande wi ko wot ɗerewol ngol ganduɗa de joguiɗo jagorgal paangal e ndema e gaynaka woni Mabouba Diagne de ngol ɗerewol ngol yaltinno e jamanuji de kam ngol ɓuuri ɗum tampin ngol ɗerewol noon ina wayno ko circulaire numéro 1258 mbo wiyete noon tigui jayinde critique windiri ɗum gestion des ressources du matériel agricole subventionné par le ministère de l'agriculture, la circulaire numéro 1258 qui enfonce Mabouba Diagne. Wadde wayino ko ngol ɗon ɗerewol de kam ngol tigui ɓesdi natno o mo ganduɗa kam woni Mabouba Diagne. E nder ɗerewol ngol jayinde critique wi ko objet compte désigné pour le paiement du matériel agricole du programme Intermac adressé à tous les gouverneurs de région par le ministre. Ina wayno e nder ngol ɗon ɗerewol de kam de Mabouba Diagne windino ɓatake paaɗo e kala gonɗo gouverneur e nder Sénégal de holliri on ɗon compte mo ganduɗa de hen koppareje ɗe natnete tawa noon ko matériel jillaɗo e ko wiyete ko Intermac. ɗum noon wayi noko kam Mabouba Diagne de ina jilla e ko ɓesdi ɗum tampin walla ko ɓesdi ɗum natnu e wiide jayinde critique. Jayinde La Libération de article e o mo ganduɗa ka woni Ndiaga Seck. ɗum noon wayino ko aljuma ha joni coow kewɗo imminoma e ko yowati e alhaali débat gora en e sinon débati gorkati en ha taki jayinde La Libération windi ko audition au commissariat de Linguère les dessous de l'affaire Ndiaga Seck. hino wayno kam on Ndiaga Seck de jenta mbiɗen commissariat gonɗo toon to Linguère de wot ko moggi e ko layi ko e sinon wot ko laɓɓina hen wot ko suuɗa hen wot ko humba hen ko ganduɗa de jayinde nde yaltini ɗum no hannirta ni. jayinde nde windi ko neehon demb sa affaire bi da reyi nammana sa affaire bi. ina wayno sika en pirti jayinde nde windi ko hanki ɗum weeli nono feewi ɗum ko Allah okkuma de hina mawni e sinon mi yenwati ɗum noon ko ɓatakeji ɗi gandanɗa o mo ganduɗa ka woni Ndiaga Seck e Amadou Lamine Dia kamen tigi tigi de mbeɗetiratno ɗin ɗon ɓatakeji woni message uji ɗi ganduɗa de ko ɗen bolle bonɗe ɓe layatno hen. ɗum noon wonɗo ko hitande ujuna ɗiɗi e sappo e tati woni octobre 2013. wadde wayi noko de Ndiaga Seck holla ɗum ɗon foof de nden fuɗɗi jaab kala ko tegano e dow mum tawa noon hina yowoti e débati gorkati en e sinon ɗum yowoti e débat gora en e wiide jayinde La Libération. gasnirten ko coftal ɓalli sabo jayinde point actu sport windi ko UFOA a U20 féminin, le Sénégal sacré champion après sa victoire 0-3 face à la Guinée-Bissau. ina wayno de jayinde point actu sport wi ko sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa de kamen pottitatno e Guinée-Bissau e timmode desewal woni final de Sénégal fooli Guinée-Bissau ko tolloto e tati tawa Guinée-Bissau dañani haydara. ɗum noon taki kippu Sénégal sukaɓe rewɓe dañɓe duuɓi nogas waɗatɓe fof ko kosguel de kamen tigui goni champion kamen keyni e ɗen ɗon pottitte e wiide jayinde le point actu sport. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande. on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo. tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.